fami ko andi yimbe be kala juldo ko dimo est ce que fami der pulaga hoore mum be godo rimbe be ga godo rimabe joni wonbe rimabe be bi ko be barami blame parce que kambe dem wonde rimabe kon sa jabi wonde dimajo kay resta dimo pourquoi dimo de jamade sanu mimi jabani wonde dimajo est ce que fami jiro ko dum wari wadde kala mo jidmi res wala kala mo jidmi resodirde mi resodira parce que mi jabani dum mais sa jabi wonde de abi mi ko mi baylo ikata koy wayno sa ibi ko mi no yorno ko mi bambar ikata koy wambabe mais ko wiide de e salade de wodi sa jabi a heddima hen tan wari focaliser hoorema nokku goto mais sa salima hakkadina a yaaji quoi a demi liberté hoorema parce que goto arta do daro yeso ma wima wona bambado force walla wona mattude force walla wona torodo force ala ko an yidata wadde hoorema gona an yidata wasde wonde basa wonde mais sa jabi dum tan cikkuɓe ka pararo notte an waɗi hoorema no eyyi d'accord wadde holto cakkidirɗa hokkude message fulɓe quoi en fait eyyi ko wiide yen gartir hakkillaji e koye men tan par ce que oɗo instant sénégal ne jiiɓide trop quoi e banggueji miijiɗa foof soko banggue leƴƴi soko banggue politique soko banggue kotti men est ce que faami par ce que neɗɗo allah taguima o fawi e dow ma tan ko wonde diine yanke quoi diine l'islam te sa woni diine yanke islam gueɗe kewɗe ɗe foti waddema jombo ka gueɗe kewɗe aɗa foti renade waddeɗe quoi par ce que a woni julɗo e par ce que allah wima ko julɗo woni bandum innamal muminuni hotum o wima kadi neɗɗo yo teddin neɗɗo walla kat karatna bani adama neɗɗo yo teddin neɗɗo ko adama neɗɗo yo teddin ɓi adama par ce que a ɓi adama quoi manam chrétien ji nana nder juif uji nana nder ɓe gomani haydara ɓe fof nana nder pour teddina nder ɗo mais hamɗo en goni julɓe wadde enen ɓurodiri e nder enen ɓuuri e leƴƴi keddiɗi manam ko tagui ko foof par ce que kanko wi noon joni e nder men a jaɓat wonde julɗo wona dimo caloɗa wonde julɗo mbasa wonde dimo est ce que faami joni si hayne fo en dimɗi en mbaɗat organisé e nder koye men ganden carrément mawɓe meɗen koɓe gurno ko e koɓe pawno ɗo ko ɗum ɗon yawti ko zone uji ɗi goni ɗo hen kañumen poti fawde goɗɗum hono mbawi wurdude e nder koye men taw waɗani guerre civil par ce que ɗum ɗo to jiimi ene fayi to moƴƴani quoi par ce que hande o sa naati réseaux sociaux ko nande tiktok en a faami instagram en youtube en jeeyata ko ɗiɗo afruji débat uji ɗi ganduɗa ƴettoje yummiraɓe ƴettoje babiraɓe mono fode waɗa has leƴƴi goɗɗi ɗi mais holko saabi ɗiɗon leƴƴi foof par ce que division addata a faami mais so tawi no woni no leñol fulɓe est ce que eɗen jogo probléme est ce que eɗen jogo barriére resodirde walla goɗɗum e goɗɗum hande so tawi wiyama leñol fulɓe ƴetta neɗɗo ara daroɗo tan wiya ɗo ne yummum leñol fulɓe kono so tawi min o mi wiyama komi maccuɗo walla komi toroɗo pour ka moɗo jabano fulɓe wadde pullo yo ara jabano hoore mum mais wadde sen guitti torodago guitti maccugago en dottirima leñol fulɓe a faami hay goto wawa fiidema hay goto wawa ƴettadema tawa jabaki te heɓat doole par ce que fulɓe ne keewi partout te surtout sénégal 4 régions nan ɗo en ene ɓuuri hen doole sa yi région de saint louis a yeehi matam a yeehi tamba a yeehi kolda enen keewi toon 5 ni tamba a faami même ɗo sen jaɓino wonde fulɓe tan en jiidat par la force te en kewat te en nandirat te kala mo kaɓɗen en liɓat mais ken salimi wonde fulɓe quoi barriére o mbaɗen feere guitten ɗum ko enen zone uji ɗi mbawi ittude ɗum ɗo est ce que aɗa faami hande o moussa an ma tan probléme ƴiƴam kaw ceernal jiiɗon yummoye baba o ara wawa hokkudema ƴiƴam on bokkani groupe 5 en a faami min baba kanomi ara en jiiɗani haydara ummo to est ce que aɗa namdo kam ko gondi pourquoi namdani ko gondi ko jiɗɗa waɗede sauvé wadde ɗon ala ko neɗɗo wonata mais sa natti waɗede sauvé hankkadi wonko gonɗa sa selli gona hunde sa ñawi basa wonde haydara sabu wa ƴewren koye men quoi eyyi wona gueɗe ko politique ko fenade fawi ɗum yimɓe tan ko yimɓe ko rimɓe dow wonɓeɓe jaaɓi wonde rimaɓe ɓen pawma ɗum kadi min mbaɗa mi balami tan ko fawaɓe ɗum ñamɓe manam neɗɗo wi wonde mino komi maccuɗo ƴew tan ɗum ɗo fiito beeje wima komi baylo est ce que aɗa faami oɗon affaire joni sa woni maccuɗo kay haade maccugama sa woni baylo kaɗa e baylo min de somi woni goɗɗum ko wona baylo sa yi ka baylo mi restama so woni goɗɗum ko wona maccuɗo sa yi ka maccuɗo mi restama par ce que maccuɗo ko majjuɗo ko waɗi suufe sa yi komi baylo a jaggani wonde ko meccala jaggi ko leñol minne mi restama est ce que aɗa faami jiiɗo ko kono fof jaɓen wonde fulɓe tan gasa mi anda saɗa faami jiiɗo ko yeyi noon yara